voilà ni kay wayan non wela bon endara wela adandi WhatsApp ko wayli e wadi o wiatma so tawi ko audio bolo wala appel vidéo nani ko audio badnomi quoi. Ouais, c'est ça ko ni wayan ko endara wela ko safi wurat. Donc voilà, DJ Doom salminima. Donc voilà, mi salmini dendangal e ko wadat suivre surtout odo live. Comme no mbirumami ni tan taw mbeɗa haalanno naani hannde adama wiide fonde wutte jullaari ya taw joomum tawaka donc ene moƴƴi kala saha est ce que a faami de ko wayni waɗa pour yimɓe ɓe kadi mbawa serde kumpa donc vraiment ko weltare e weltanademo kadi kala saha e darde ma leñol ngol darde ma e aussi est ce que a faami de e fof ko ganduɗa hoore ma ene ɓamta leñol ngol naw leñol ngol yeeso donc minen min mbawat tan kadi ko notade sa noddi min noto nde wonno ko leñol woni koyɗe amen leñol woni juuɗe amen leñol woni fof amen donc ko kañumen pellante jihaadi kila duuɓe kitani donc kala darriɗo leñol minen so noddima min amin noto donc vraiment ko weltare no feewi e weltanade kala jokkiɗo ɗo. D'accord, merci beaucoup général Paco Legnol tawno hande kala amen sukaɓe dariɓe koye teppere ma heɓat semin belama min mbiya grand duttonoɗa min seeɗa tan e parcours o holi gonɗo Paco Legnol exactement par ce que e wiɗan ɗo yimɓe jiyata Paco Legnol mo ganduɗa hoorema nato e nder studio ene raba ene weltina yimɓeɓe kono noon aussi sa ƴeewi won fannu goɗɗo Paco Legnol ne jogui gurdam goɗɗam ko jiida e ɗum ɗon ɗumne kadi aussi c'est très important yimɓe ɓe mbawa andu ɗum nde tawno waɗi ko face A e face B e voilà ɗum noon ko A o yimɓe kewi andude koko kollirta ko hen sahaji yimɓe ɗi ganda holle Paco Legnol wiyete inde mum tigui rigui ene ron ɗum ene moƴƴi aussi e nder ɗiɗo émission ngaji yimɓe ganda exactement Paco Legnol ne jawdi ndi fiya e leydi ne inde nde wona général Paco Legnol o wiya non général o ko kanko liggini ɗum hoore makko ha hande o wiya général ne hande so ndiyam. Eyi DJ Doum salminima donc voilà e bandiraɓe on calminama ko wayno Samba Diakhaté mi yiɗum ɗo Daouda Dia donc voilà e vraiment on calminama onon fof donc wiide tan bon Paco Legnol c'est vrai que hewɓe ganda bon won anduɓe Paco Legnol mais kadi wonɓe ganda Paco Legnol ça veut dire ɓe ganda Paco Legnol ɓe woni new generation o woni génération joni o hewɓe mabɓe tawaka est ce que a faami de dilli Paco Legnol tawaka est ce que a faami de Paco Legnol yirnoto tigui rigui e nder fulɓe donc ko adi foof mbiyatmi mbitemi ko indam tigui rigui donc ko Mody Ndiaye nenam ko tekan ko Mauritanie jibinami ko Nouakchott toon mawnumi ko toon pijmi toon mbaɗmi carrière am toon mbaɗmi fof donc voilà babam ko Sénégal najo donc voilà donc Nouakchott noon ko toon mbaɗmi fof carrière am fof toon mbaɗmi toon janggumi toon mbaɗmi hay formation militaire ça veut dire hewɓe ganda ni Paco peut être meeɗi wonde militaire donc voilà donc ko nannimi rap aussi mimi finani tan natmi rap sabu yidde wadde rap walla yidde nadde e rap donc nde mbaɗami rap wonko nannimi rap min kadi e feddam woni génération ɓe ganduɗa hoore ma ko min e ɓen jiɗɗi donc min nannimi rap ko haare donc minen caggal événement ji nde jangde amen boni jangde nde bonna min mbiya on jangata hankkadi français donc voilà parce que minen ɗumin jeeyi par ce que minen wodan minen yaaɓe janggi ha collège jangga ha collège garta mbiyaɗa tigui rigui est ce que a faami de français ala ɗo ko yiddi surtout est ce que a faami de helde koyɗe ɓaleɓe donc on saaha nde yeehi ha min natti janggude hankadi min gonti tan est ce que a faami de rebelaji nder wuuro donc min ngala komin captori caggal événement ji fof no gandi tigui rigui holno yarno donc après bon hawre kadi rap jolino on saaha min ƴetti rap min batti ɗum andani captorguel donc minen ko ɗum nannunomin rap min goni hen duuɓi amin kaaɓe noon amin kaaɓe e nder leydi ndi faami haare tigui rigui eyyi wona comme wona oɗo zamanu hande
zamanu hande o sukaɓe kawrani hen kawrani hare tigi minen min kawri koye hare ayi kande pinɗa yumma e bamma mbiya tigi rigui sa yalti a artataka maayo minen ko ɗum wonno min goni hen min ƴetto laamu min kaɓe laamu min goni hen min goni hen min goni hen min goni hen ha ɗum woɗɗi est ce que a faami de Allah waɗi min jaltumi Nouakchott paami Dakar nde jaami Dakar Allah waɗi anani Allah newninimi dañmi ɗon album ko wonno rêve am min des années et des années te kadi dañmi album kadi e hitande nde album satti dañde wiyanimo noon pulaaro ni album to banggue jolfuɓe o to banggue to nden hitande album ko wiyete album ene satti dañde ko nden hitande Allah newni dañƴen premier album biteɗo Giɗo Leñol est ce que a faami de hande eɗen mbawi wiide ko kañum woni damal rappulard il faut ko leera e koye yimɓe. D'accord, merci beaucoup parce qu'on nani parcours ɗum ko seeɗa e jubbande wonɗo gandanɗa hoorema aussi ko cete ngoni hen Paco haalani ɗum nde tawno heƴata hande e émission he Paco beele kone garɗa Dakar nde gandudirɗa e biyeteɗo Abdou Camara Dialalo pullo mo Mbacké Bawol. eyyi Abdou nde garmi Dakar ko nden gandudirmi Abdou par ce que Abdou nde gumimi Nouakchott garmi Dakar te kadi jeeyi sababu kadi ha garmi Dakar jeyno sababu ko biteɗo Paffal African Salsa woni Paffal jimannoɗo gonnoɗo e groupe biteɗo African Salsa donc c'est des vieux kamɓe Laba Socé en est ce que a faami donc Paffal ko sehil kawam wonno donc nde kawam wimo carrément mbeɗa jogui baɗam goto ko rap waɗata mais rap o waɗata ko pulaar kanko Paffal ko nden o wi yomi waɗa feere mi ara Dakar ko ɗum adduno kam Dakar ha nde garmi Dakar noon ko Allah wiyete ko adduno ko laaɓi quoi mission ngaji donc nde garmi Dakar leegal mo jippimi ngal leke Abdou Camara ko ngalɗon leegal woni Kër Massar ɗo est ce que a faami bon nde jippima Kër Massar finalement miñam hande ɓi gorgolam hande mo Abdou Ressi o woni Booba est ce que a faami de on jeeyi sababu ha gandumi am te on saha Abdou resanimo quoi par ce que mine joom suudu makko on ɗon kodde e galle goto donc on wi kam ene jogui sehil mum jima o mbimo holko yimata o wi wajo yimata ko mbalax quoi mbima min de ko ram mbaɗanmi te nden nde wonno atkor tan wone hoore koye amen en nden sa haalnimin haal mbalax ayi min jiiɗa nande ɗum quoi ayi mbimi on de min diine mo koye diinam jaadani quoi ayi joni noon après kanko miñam o yeehi ha waɗimi convaincre quoi wi kam carrément an wona ko jimri tan anani te waajo so tawi on jokkodiri ma wodu ko jibini quoi ça veut dire ko waajo dande ne weeli ko ɗum jeeyi sababu ha o waddimi Abdou min gandodiri ɗo noon kadi Allah waddi laaɓi amen donc voilà wiya kadi mataw hande wiya naissance eɗen faami de rappulard ko juuɗe amen ndewata te Abdou no gandami ɗum hay pulaar mum laaɓani Abdou wawi pulaar koye am mbino par ce que Abdou yadano koye jooɗi donc voilà ewa Abdou ko min waɗe Abdou fuutankagal d' accord an waɗe Abdou fuutankagal beele nde garɗon nde wonɓe tawɗon ene mbaɗa rap e nder fulfulde nde walla ala oɗon saaha ko jolfuɓe tan mbaɗatno ko onon puɗɗi ɗum e nder oɗon saaha par ce que ɗon aussi ene ɗeɓi jiiɓade hakkillaji kewɗi ɓe mbiya wonde ko Paco Leñol addi rappulard ɓe mbiyano wona o addi won ɗo tawi ɗo Dj Dou yimɓe so tawi ne kalda ay neɗɗo so tawi a huccite e écran aɗa haala ko labma ko mbiyami ko tout le temps mi duwake wonde yeeso écran mbeɗa haala ko laaɓaɗimi mais mi wiita ko min addi rappulard mi wiita ko min waɗi créé rappulard par ce que rappulard nde pamirta nde fuɗɗoto Nouakchott koko fuɗɗidi par ce que au début minen ɓe fof kala rappanno koye wolof wala français anani yi ha ɓooyi noon affaire nde waɗi fuɗɗiɓe yiitade koye mumen mbi des cœurs s'il vous plaît des cœurs
est-ce que famille on non saha biobi ko ton wonno famille biobi ko ton wonno demen tekki nden keɓe sukaaɓe mais ko toon ɓe gonno par ce que jamen tekki ko ɓe ça veut dire ko c'est des jeunes ganduɗa hoore ma hay so tawi ɓe jijjani amen anani eɓe kamɓe ça veut dire que eɓe jaawi naatde e affaire uji ɗi quoi mi anda sa faami voilà il y avait les dental men aussi il y avait les oɗone kadi ko mbiyami ko raɓoɓe pulaar quoi KMB wonno toon population gonno toon est ce que a faami de ça veut dire qu'il y avait beaucoup anani mbiɗo coyi ene waɗno heɓa big mo en ça veut dire qu'il y avait beaucoup anani nde wonno minen ɓe fof ça veut dire que aɗande Mauritanie ɓooyi e kiram surtout ko Mauritanie tan garta tawa pulaar no haale à 100% e nder galleji ɗi yanda sa faami mi wiyanima fuutaji ɗiɗi mbiyami ko Nouakchott e hoore muɗum capital o nde wonno voilà nde wonno min nenam waɗi 35 ans de service par exemple ene ligguɗo e safal ɓe 35 ans ha joni safrore mum laaɓani mi anda sa faami te jibina ko Nouakchott ko toon mawni ayi donc ene heewi e amen minen nde wonno est ce que a faami de kala jibinaɗo ɗon sa mawni ko révolutionnaire gonata par ce que tellement est ce que a faami de ala est ce que jaggani hol mon gadiɗo nadde e nder studio rawi morceau e pulaar par rapport aussi onon temps hawrunoɓe e nder oɗon saaha ne tawno an aɗa jeeya e ɓurɓe lollude tigirigui ha joni jama nder oɗon saaha ne tawno hewɓe gumminoma kono wonɗo inde ma yetti peut être aussi inde jomumen jetta ɗo Dj Dou comme no mbirumami ni adiɓe rabde pulaar e nder Nouakchott ene mbawi wiide ni ko big line dental men poosi ça veut dire que big line adani so tawi wonɓe ɗo anduɓe big line wasata anduɓe big line est ce que faaminen ɗo hen wasata ma ene gandi ko kalami ko maintenant sa faami bon heddiɓe ɓe noon nden ene waɗi kadi rappannoɓe pulaar mais ɓe gaddanno ko jimɗi Ibrahima Sare ok won addannoɓe jimɗi Ibrahima Sare concert won addannoɓe pekan e concert jimɗi pekan gellayi ɗum ko mi wima anani won addannoɓe joɓe gara mbiya ummemaɓe yo won addannoɓe hay mogoji e nder concert aji ça veut dire que nden rappulaar fuɗɗoto rappulaar ɗo fuɗɗotode ko muhña wonno ça veut dire ko felɓade tan quoi ana ummorɗo tan jaggaɗo poursuivre gara nangam ɗina fuuji ko noon wano ha yeehi noon après min puɗɗi yitude lawol noon après mon fof fuɗɗi wiide hankkadi ene windan hoore muɗum texte mi anda sa faami ko noon wayi hande so tawi a wino kam hande hol gadiɗo rabde e nder Mauritanie par exemple wala groupe gadiɗo wadde rab e nder Mauritanie mbiyatmami ko Slamen Possi ok Slamen Possi c'est un groupe merci ɗon laaɓi poko mais est ce que ɗa andi exactement beele ko onon gadi wadde tourné ji ha tellement tel sorte ko hande oɗon liggane plus de 700 et quelques villages walla ala won groupe aji gadiɗi wadde tourné ji mbaɗa découvrir ne hannirta ndiyam min hande sa namnimi kam hol gadiɗo yaltinde album e nder rap pulaar mi wima ko général Pakole Ñol Abdou Camara sa namnimi kam hol rap pulaar hol gadiɗo wadde clip rap pulaar wima général Pakole Ñol clip mbimami clip wima général Pakole Ñol Abdou Camara sa namnimi kam hol gadiɗo tournude anani e nder fuutaji ɗi anani de e pulaar wima général Pakole Ñol Abdou Camara d'accord mais holko saabi Pakole Ñol Abdou Camara holko saabi Pakole Ñol Abdou Camara pourquoi a waɗani ɗum tan yiɗɓe leñol walla fandare leñol walla goɗɗum mais Pakole Ñol
Abdou Camara. Très bien, merci beaucoup. C'est Namdal Man Wadi Fayide. Holko Sabi Pako Leñol Abdou Camara. Wana no groupe. Parce que Pako Leñol ummi koy groupe goto biteɗo positif Leñol men. Groupe o knockshot wonno. Hewɓe no gandi groupe positif Leñol men. Mbeɗo haala hay centre culturel français ma CCF knockshot to hen est ce que a faami de hein CCS nden premier contrat amen CCS ko 10 000 ugiya te hande contrat on yaare hay 300 000 anani on groupe fusi ɗum serndi min ko membre uji ɗi moni fof resi tan natte rukkuyel muɗum deeƴi anani kamɓe wi mawni ala eɓe desira eɓe destan ɓe mbi hankkadi kamɓe ɓe mbawa rewde rak par ce que rak wawa wurdude eɓe jogini ɗum dalil donc comme ko min ko passion wonno ko hunde ganduɗa hoore ma ko hunde jiɗnomi est ce que a faami mbimi min mi rewata hen ha jofo quoi il faut que mi cukkitu mission o ittimi noksot garmi Dakar pour wadde album solo Allah waɗi mi jiimi Abdou nde jiimi Abdou kadi Abdou on saaha ne signé contrat e groupe goto no wiye Jobotgui woni taniraɓe Doudou Ndiaye Rose Rose voilà donc est ce que a faami donc o wi way le premier pour c'est dentalmen aussi dentalmen wala big lie wala e memin wala hani ko donc ɓeɗo kalanno ɓe voilà donc ko noon quoi donc affaire nde joni noon no nde Abdou jiɗdirmi Abdou donc comme ko affaire nde wona officiel te kadi mi assurani à 100% est ce que a faami de min mbawi wonde groupe mi anda sa faami mbimi e par ce que nena aɗa jagguno hardcore gonɗo e ma o aɗa jaggi voilà donc mbiɗa wonde aɗani tanta aɗa ƴeewa so tawi rewani lawol tan mbaɗa haaji mbimi yowon diwo mbimi yowon featuring quoi yowon diwo tan quoi joni noon nde ha woni hamin mbaɗi album o yalti après wajo wi kam onon mate infographe o wi kam mate on ngala indi groupe mbimi no ala probléme waɗi hen Pako Leñol Abdou Camara woni yaari woni Pako Leñol Abdou Camara tout court fami hande woni wiyoɓe wonde Pako e Abdou Camara ko sertuɓe so wona wonde ɓe noddide e programme e nder ɗum tuma ɓe mbawa yaadude woni wiyoɓe wonde hande Pako Leñol e nder ɗum tuma so yehi tan e nder programme ene gasa wasa welde ko ɗum tagi à chaque fois so tawi Abdou wi wonde ene sorto aɗa yaha tan Pako jagga wuti mum ha tiiɗe wi wonde noon a yahata est ce que aɗa wawi leɓɓitinde yimɓe beele Pako e Abdou Camara ko masala ha par rapport e côté concert aji tan woni ɗon walla ala goto fof kon itti lawol mum ene yehi bon Dj Dou min e on ɗon question min mbiyami ko to bangam ɗo min mbiyami ko masalaha ala min mi anda masalaha ça veut dire ko mbeɗa andi masalaha teddungal mbeɗa andi masalaha gonga mais mi anda masalaha fenani fami donc Abdou Camara min e makko min certani to min gonno woni ha joni tirani heddoto noon ko wiyete ko woni ko yimɓe ɓe dana haalide ɗum a wi mbeɗo jogii multi branche ça veut dire que mbeɗa wawi wadde rap mbeɗa wawi wadde goɗɗum comme Abdou no wawi wadde rap no wawi wadde goɗɗum mi anda sa faami te Abdou goto fof wawi wadde carrière mum solo ça très bien compris te Abdou pour yimɓe ɓe mbawa famde mbaɗe koye men ko Abdou il n'est pas rappeur Abdou wona rappeur Abdou ko cimowo ko naalanke yeela il faut ko yimɓe ɓe ngannda ɗum comme ne bammalen ni Ousmane Hamadou Diop très bien compris ko toon o classete Abdou saɗa classe amo hannde classe tama koye bammalen Abou Djouba en e ɗin afruji ça veut dire que kanko ko on banggue on fanno o yaari ko ɗum o waawi heddoto noon ko min yiɗno addude touche goto métissage goto e nder hip hop addude couleur pulaar pour ngadda couleur pulaar o a wawa
addude jimo R&B jimo gospel jimo ça veut dire que jogido jimo gospel par exemple mbi aɗa fooɗo ɗum aɗa waɗa ɗum ndera toon ha joni pulaagu ngu yaltata mbawta ko addude jogiɗo touche yela a faami taw so tawi o wulli Mamadou Dieri mi faami c'est ça voilà ko ɗum woni noon joni noon ko ɗum adduno abdou anani de e nder carrière pakole nde mais haɗani min mbeɗa anduno tigui rigui kanko omo jogui rêve wadde goɗɗum abdou ne jogui rêve yaltinde cassette goɗɗo album goɗɗo taw ko album bala wona min caggal rap min ɓooyi jogade rêve wadde reggae min hay sa teskitima album ajam ndenɗi ni no waɗi touche reggae sa ƴeewi hay annabi kalis ko reggae annabi kalis fo lenna baɓe fof natti kaari natti ɓi kaari sawana joom kaɓe galle sara ɗum e darata ke ƴeewa aɗa ɗum ça c'est du reggae après sanda ari 2009 ko sanda woni gando ça c'est du reggae mais anani ɗum ɗon fof ko c'est des alertes ɗi ganduɗa hoore ma hollatma carrément que est ce que a faami to o e tar est ce que waajo ko ɗo jofata ko mais abdou trop tard waajo ko ɗo jofata très bien très bien très bien non laaɓi car grand pakule ñon ne taw noon ɗo ko ɗo woni karaf ko ɗo ɗum laawata ko ɗo kadi aussi hunde nde laɓɓinte ha laaɓa cer ne kewi wiɗni grand pakule événement mawɗo événement pulaagu événement mo meeɗa wodde mo gandanɗa hoorema hannde ko joom suudu ma ene so tawi ardaki hen wonani hen ha joni sara koye mum yimɓeɓe naniri exactement événement ɓireɗo salon d'honneur jogorɗo nawde gendiyankoɓe jogori nawde naalankoɓe jogori nawde haaliyankoɓe walla mbiyande dirwinoɓe e nder jogori nawde mogiyankoɓe on événement hono wayi e hono sifori e hoɗo ummi e holko woni fandare makko e leñol ngol e nder oɗon tuma kadi beele pakko e Abdou Camara exactement ko parɗe pour wadde assister oɗon événement toon eyi DJ Dou mi weltanmama no fewi c'est vrai que won événement goto baɗo France woni nokku men biteɗo Cray donc événement o waɗat ɗum ko organise ɗum ko art héritage e Habi management events Habidja donc voilà donc ko kamɓe jokkodiri pour wadde événement o anani de to Cray mbaɗi co-production voilà événement o noon ko salon art et culture anani de Peul art et culture donc salon o avant tout ko ça veut dire ko waɗata exposé ko ñeeñal fulɓe par ce que eɗen nganndi gila dawi dawa France ɓooyi waɗde événement ji mais min de mi jibinaama haa potmi ɗum potmini mi anndaade goɗɗo nana ɗum walla tina ɗum mi meeɗa nande salon art et culture Peul e nder France ah bon ça veut dire que mi meeɗa par ce que art et culture salon wayno kono foire ni faami maabuɓe ngadda ñeeñal mumen wayluɓe ngadda ñeeñal mumen subalɓe ngadda ñeeñal mumen faami de leñol ngol fof moni fof a faami de adda ko ganduɗa hoore ma est ce que a faami de ko ɗum woni ñeeñal mum mi anda sa faami ok à travers de ngal ɗon ñeeñal e lew won morceau goto mo mannoɗa par rapport e ça eɗen nganndi wonko jimnoɗa a yimi tout ce qui est pulawu ndenndinɗa ɗum e nder ɗon woni holone morceau holone maɓɓe noon kewɗa waɗirde ni woni ɗum ɗo suufe ɗum adde ɗum manɗa holno mbirta ɗum je ne sais pas woni pulago noddimi nooti o
voilà pulaago mo reedu est ce que ɗo artani minen ay sino ko seeɗa à travers de ça ne kewɗa wirude affaire ono wela min ŋaccemi a wonno mbiyanmi pulaago noddi min nooti min ngondi min mbaati min firtata aati cinkal pulaago mo min ɓorno min parnoro kilo tuubo caayi wutti alwal dadol hay paɗe lari sawrulaɓe silam min gajoye cuuɗe turi mi mbette ɓurka saaji gallaɗe lowaɗe condi tuppe mongel kuundal e burgal nayi ɓire kosam woɓe gooɓe jili puɗɗe wombaɓe jooɗo koɗo tinde daare pire mutal naangi baali ƴere bey cure gay mbare lacceje tere kosomeje njere ɗam fawe kaggu fendo so tuppere fuɗi ngaɗu wilti lele poole dow jeeri ɗinayde ɗewdi kecci ɗi gallaɗe joori ɗi ngala paɗi ɗi peri faade to fuutu men to donc ko ɗum ɗo mo ala culture générale il faut qu'on se dise la vérité ɗum ɗo mo ala culture générale wawa yuɓɓinde ɗum e bindol mum il faut qu'on se dise la vérité wonɓe kalanta ɗo ko kalɗa ɗo henno ko wonɓe kalanta ɗum ɓe ramɓe ko ganda ɓe ko ganda tawi ɗo joni joni wokko mo ɓel ɓe ko ganda culture générale en biya e nder hip hop vas-y continue ndeysan donc voilà ko ɓe mbiyata ko rek are culture peul donc ko ɗum woni foire woni salon are culture peul mbaɗo créé donc e on ɗon salon est ce que a faami min invita hen pour spectacle eyyi caggal nde yimɓeɓe garata cooda est ce que a faami de moni foof ara sooda par exemple moni foof ara sooda ko foti sodde ko cooda tengaadi cooda paɗe lukki cooda cooda doɓɓe cooda ko an andi quoi ko kala ko ganduɗa hoore ma ɗum ɗo koye leñol fulɓe donc ko hunde machallah wonde fayida te kadi vraiment leñol ngol fof ne waɗa invité surtout wonɓe toon ɓe wona hay goto am yoɓe ngar te wayruɓe yiide général pakko leñol Abdou Camara gila nden enen goni toon eɓe jogui yimɓe amen mbayri min yiide duuɓe kitali nden toon yafame de gandu emen ngara te kadi pakko mbeɗa wawi yaafade foof min ha heddi concert min mi yafata ko concert ngannduɓe tan ko rondade ha domi hamɓe leydi eyyi yo wul wela yette ha ko ɗum tan ngannduɓe concert min donc en live min paɗayma en live walla ko holɗum non min mon frère Mohamed Louadi arrête ça min mi nanta français mbiya début au début ko pular kalen arrête ça mi nanta français baba mo nani o yippa ko meɗa waɗi classe baba woyi wadde classe de mata heɗaki morsam kural ñako mo mbaɗnomi heddoto noon bon ko ganduɗa hoorema kural ñako holko mberɗoɗa ngal kural ñaako bon en fait kural ñaako ko ego trip aɗa andi ɗum waɗi clash goto ganduɗa hoore ma ko clash ego trip wiyete est ce que a faami clash goto clash général ayi des fois neɗɗo timtor hen yiyen hoore mum anda tigui rigui est ce que a faami de kural ngal ɗo vraiment ko koye muɗum fayi sa mi kural ñaako mi waɗi wonɗo mbiyami pakko leñol isba kural ñaako dow mon pare ngare ɓore tubaji kaɓɓon gembeji soɗon cippire ñawngu oppire colon kon ɓore kon ngala bibji tere labɓe ɗen laaɓe ɗi lanciten paaɓi ɗi mbiye ɗiɗi rapport ko ma jogo classe janggo bourse rokke place ko ñekko weli 12 ko mo ɓaraki weli suusde kartal ko joua gaña kawɗo weli jingande kawaɗo weli sehnorade MC voy piano original mix sénégal o mauritano mo ronki yumo muyno tano yembo poko abdou ɓuri wiɗaɗo farnolin wawlo soprano ande mi soppoɗano ɗum ɓooyi quoi ça fait mais ko c'est des choses ganduɗa hoorema koye rap jeeya a faami waɗama wattama rapama raptama donc so tawi neɗɗo ari wi carrément peut être que ko mbiyaɓe ko génération o joni o wawa andude ɗum par ce que ɓe tawako ɗum anani morsamen sa ƴeewi 1 2 3 4 5 6 hein holko rendinma e minen teyi bon minen teyi haydara wawa rendinde min par ce que minen teyi sa wi goo min gonani hay même génération nenda sa faami yaro ko miñam less kati less yaro ko miñam c'est mon petit frère donc haydara wawa rendinde min so wona jaam ikkisal haydara wawa rendinde min kadi so wona teddungal anani
hande beɗe sikki wonɗo mawniraaɗo heɓata est ce que a faami de ene hersi wiyeede ni est ce que a faami nden puñondire miñu men ɓe ngona génération am quoi wona feddam quoi eyyi ko fedde miñamen less donc mais holko addi classe uji non clash clash har ko haaju mum aɗa anndi ko wiyete ko bonani on saha eɓe puɗɗo te ɓe mbaɗi te ke ɓe clash no ko aɗa anndi no wayi ene wayno caloɗa diini islam mbiya diini islam woodani njiya haa ɓooye allah artirma tuuba keptina ganda tigi rigui est ce que a faami de ha ndeke koye juumore gonnoɗa ko ɗum tan wonno ɗon holko eɓe clash no ɓe clash no eɓe clash no wadde kamɓe noɓe gari nde jiɗɗa wiide wonde koɓe mafñi tan dans ce cas voilà eyyo ɓe mbaɗi clash e nder ɗum ɗon noon ɓe gatti wonde ko gongo ɓe mbaɗata clash mo mbiɗo wona gongo kañum woni gongo ko ɗum tan woni ɗon par ce que ɓe clash no tan ko clash no ɓe paamano au début par ce que neɓe jotti rab ngendi nanngam iwi jeeri fatal sawde ɓe paamani concept rab ngendi ɓe paamani holko rab ngendi yahanno donc voilà mais après ko wiyete ko cukako waɗi fof ko manggu ittata nde ɓe jeeyi haɓe mawni après ils ont compris d' accord joni sen gummima toon yo wayde ɓe mbat tapote nelde cœur uji pour ɓe mbawata sécuriser oɗo live mo mbatten dans ce cas nelde grand pakko leñol cœur uji komin ñaagui on mbaɗe cœur uji nan ɗon on fof mbawi ɗum neldude pour aussi goɗɗo mbawa yiide live mbat fayde voilà grand pakko actuellement en tant que old school en tant que neɗɗo mo ganduɗa ma baɗɗa rampe e rap ganduɗo rap e nder oɗon dumo holno jiruɗa yonta hande o par rapport no ɓe jagguiri hande rap oni holno jiruɗa ɗum ɓe ene ndaɓa ene ƴatto e sa faami ɓe ene ndaɓa ene kaala ko fewani ɓe ene naada e vie privé ji e nder oɗon holno jiruɗa ɗum exactement beele rap o nana heddiɗo heddunoɗo ene avance walla rap o woni ko yatirde caggal bon en fait min DJ Dou min mbiyatmi ko génération joni o ɓe jaaɗi tan koye technologie par ce que zamanu wonata koye yaade aduna jogui ko koyɗe anani ko ɗum saabi ɓe mbima tigui rigui aduna e waylo wayloji mum tigui rigui hande so wiyama automatique hanki wiyama analogue enda sa faami hanki ko analogue wonno hanki ko analogue ayi analogue ene metti ayi dugnude auto analogue ene metti anani mais automatique ene gandi tigui rigui est ce que a faami de ene foftini machallah donc sukaɓe hande kaɓe automatique en min ko noon jaggironmoɓe quoi kamɓe ko jeune ko on zamanu ɓe jarate ayi ko ɗum saabi ko mbiyami ko ɓe poti ça veut dire que ɓe poti tinnade e banggue yo bang ça veut dire tinnade ko woni surtout rende bindol ngol c'est très important technique o nen ɗon min mbeɗa yiya sukaɓe hewɓe eɓe jogui technique sukaɓe ɓe jogui technique machallah faami so tawi tan ko gonga haalate sukaɓe eɓe gonde technique mais eɓe poti rende bindol ngol ɓe reena flow aɗa yiya temde rappeur ɗo hen aɗa heeɗo ɗo temde rappeur ene jogui probléme flow mi anda so ɗon teskiti ɗum mi anda son teskitani mi anda ɗo goppi on goppu woni dande mi anda ɗo goppi hen haqqille walla on goppani hen haqqille par ce que nden rappeur sa ala flow a faami de sa ngabbi a daggi maayi kaɗa rap est ce que a faami de fat public on wawi critique dema joni flow ko hunde liggotede woni dande sellude mais ɗum ene ligge so neɗɗo dande sellude gande tigui rigui par ce que so wiyama rap ko beat basse après mélodie o ari mais beat basse woni rap donc basse beat ko jogui ɗum ko flow sa ala flow est ce que a faami de a wawa wonde rappeur qu'on se dise la vérité anani sa ala flow
awat mbatta ko ya waɗoy sol te hande yimɓe ɓe no melsiti on banque temde rappeur ne ɗo dari wima ko rappeur mais eɓe jogui jomum jogui technique mais ala flow a heɗot jomum mais pako est ce que nden wonano tan so tawi neɗɗo ari hannani dande e nder ɗum tuma walla rippani walla ɓoftani comci walla waɗani tubeje mawɗe walla waɗani laafaji mawɗi walla waɗani rastaji e nder ɗum comme no mbaɗɗon ni eywa jomum supporté wonde ko feek mais hande c'est diamétralement opposé e ko wonno hanki ko ne tawno hande sukaɓe nana mbaɗa rap taw koye fannuji gonɗi aɗa andi déjà a haali par ce que hunde ko laabi waɗi laabi sa ƴeewi hande par exemple en dokki yeru e rap galsen o en jii hande ko wonno ɗo en wonno ɗo ko rappa joyen e nder PBSN e woɗɓe mais hande ene wayno diɓɓi en ngari ngakabele nden ngari gicci ɗum ha laaɓi ceerno ko wayno par exemple Samba Posi en ngari aussi gaddi goɗɗum mbi wonde minen koye oɗo fannu koye oɗo somaga min jiiɗi yaarude hatta jomumen hande e nder oɗon tuma mana mbaɗen gagné vie ju men ɗen ñaama hen million ngaji est ce que wona kamɓe koyeɓe ɗum woni koɓe jii e nder oɗon tuma ɓe jiiɓi abbitade e nder oɗon fannu ne tawno won dande nde jogotoɗa haysina waɗani rap tekkuɗo won rap ko mbawɗa wadde rewɓe ɓe e ɓen ɓe gandanɗa hoorema aussi ko yimɓe woɗɓe e fannuji goɗɗi ene mbawi hajude wadde hen siiɗo no de DJ Diouf de sika famani te avant ko ɓeɗa ɓenno ɗon il faut que mi jaabo hen mon frère biɗuɗo en holko woni bit basse fami bit ko duƴal tan quoi ko duƴal bas wonon ko haydi ko bas fami bas woni guitare basse fami de baɗo accompagné bito anani du famille ɗin afruji quoi donc ko pour artude ko mbimami ko a famani min mbimami sa welama aɗa wawi wadde aɗa wawi yimde ƴeew aɗa wawi yimde de mi haalani haala ɗum ɗon kala ko haala fusde dande muɗum ko fusde nde ko liggade dande mi anda sa fami jinmi haalandema ko hande rapport uji ancien ji ɗi par exemple rapport uji ancien ji ɗi so wi ancien ji ɗi est ce que a faami de ayi jamin tekki en advisor en par exemple degré o en a faami de woɗɓe les anciens quoi ça veut dire que ƴeewɓe kamɓe fof par exemple ko yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma ko liggiɓe flow uji mumen anani flow ma ko liggaɗe flow min kalamni mi haalani haala anani de tendance rap joni o walla ɗin afruji mi anda sa faami par ce que wonno mbino mami ñanden rap ko université par exemple mi rokkuma exemple e rap hip hop ni witamo rap par ce que rap ko branche ko touche corps hip hop ko université enen ɓe fof enen mbawi graffiting ene wawi wonde hen voilà enen mbawi jiidde enen mbawi jangde enen mbawi wondude université goto taw en jiida branche uji ɗi ceerti anani de hip hop ene yaaji ayi woni ƴeew hip hop won waɗoɓe hardcore won waɗoɓe hardcore won waɗoɓe crunk won waɗoɓe par exemple won waɗoɓe Derrick House won waɗoɓe rap soul won waɗoɓe crunk won waɗoɓe par exemple won waɗoɓe dance all won waɗoɓe ragaton won waɗoɓe par ce que won waɗoɓe trap won waɗoɓe il faut ko yimɓe ɓe ganda déjà branche uji gonɗi e hip hop il faut ko yimɓe ɓe ganda ɗum yimɓe ɓe jiida ça veut dire kamɓe jeeydi kamɓe fof ndendi université goto ɓe dendani branche ok fami des fois aussi il faut kadi mon fof haɗa to maîtrise ɗo haɗa ɗon to maîtrise ɗa ɗo kaɗa ɗon oɗo o waɗata ko dansol peut être que kanko ko ɗum woni fort mo ko ɗum woni force mo ko ɗum o andi ene wayno par exemple hande sa wi kam Boy Diarra holto heedi e nder hip hop anani Boy Diarra classe ta ɗum e rapperuji maintenant sa faami ça veut dire que Boy Diarra heedi koye banggue touche ragaton o ko toon o woni
anani o waɗat ko raga toon ƴeewa hannde par exemple babs bi ko ɗiɗon vibes uji sabdi ko ɗiɗon touche uji nawtaɓe anani gadda woɗɓe wonɓe ganduɗa hoore ma hannde mbaɗat ko gangster rap woni le rap pur et dur ko wayno par exemple hannde soyno ganda en anani ƴeewa par exemple Kapi King en anani ƴeewa par ce que moni fof hannde ƴeewa advisor par exemple kañumne ene jogui touche goɗɗo anani hannde moni fof ene jogui touche mum bangui yimɓe fof mbaddani affaire goto Dj Benza vient de nous expliquer ko on affaire won ɗon holko oɗo wi joni Aliou Cissé Sénégal ko pulaare hoore muɗum voilà ko ɗum quoi donc il faut ko yimɓe ɓe gandu ɗum donc so yi hannde hay enen hannde hay fansuji men hay fansuji ɗi e koye men ko majjuɓi quoi par ce que aɗon ko majjini fansuji paamani parce que tout est mélangé anani ko yimɓe ɓe poti jooɗaade pammin yimɓe ɓe par ce que an fans o ko fans ko ngannduɗaa e bindol ko ngannduɗaa e studio ko ngannduɗaa e geɗe ɗe kanko annda ɗum kanko anndi tan anani de a yimi ko jimɗaa ko weli mais haa jooni kanko annda ko jimɗaa ko woni o annda so tawi ko hakkor mbatta o annda so tawi ko aɗa anndi temps gooto ene wodno Fuuta nde wiyete rap hardcore neɗɗo filat tan jiya tan neɗɗo filat tan naata studio yalta ƴetta instrumental dance o raga toon yima heen wima ko hardcore waɗat quoi darono ene malla waɗoɓe gendi quoi mais anda sa faami te ene wayno joɗɗa e wanda ɗo ñoho leydi waɗɗade e wanda ɗo ñoho leydi a faami donc il faut que voilà bismillah d'accord mais Paco hande par rapport aussi e namdal ngal yimɓe namdade mo est ce que aɗa yiya e rap o avancement woni rap pulaar o walla ala jiiɗa heen ko yimɓe ɓe ngannduɗa hoore ma ferlotoɓe tan wonɓe hannde tigi ɗi haajone ferade kaake koye ngalɗo namdal jinmi garana kam exactement est ce que no ɓe mbaɗirte ni ko non rap pulaar mi yii heen avancement ça veut dire yiide hen avancement woni le fait que aɗani de sukaaɓe ɓe ene keɓa heen machallah est ce que a faami de ko eɓe keɓa heen cachet ji baɗɗi fayida par ce que a yiya hay mo ala album mo ala haydara ana nanu ɗum nder Fuuta ne tourna est ce que a faami te kadi ene heɓa heen normal bon somi nani hannde concert aji rap ne wiye jamma gooto 400 000 francs CFA par exemple ɗum alano hanki jamma gooto 400 000 ko jammaji ɗi jouer nden ko mbiɗa 400 000 nden ko jammaji nayi 400 000 anani donc évolution no woodi avancement o nen ɗon mais ko mbiyaɓe ko tigi rigui ha joni ko mbasirtomi sukaɓe ɓe woni yoɓe ɓeydo janngude c'est très important sabu ɓeydo janngude nde woni surtout to banggue bindol ngol aɗande hanki sa ƴeewi hande jogui carrière naalangue tan ko bindol moƴƴol bindol ma so moƴƴi anani de ene wawi wurnudemo duuɓe kitani anani mais so tawi bindata tan ko pour windude ɗum a tampat tan ene wayno asde tan ene ubba ayi aɗa wawi cartonne nde ɗo hitande cartona nde to hitande mais jomum huɓɓata kene ñifa surkat tan kono huɓɓata d'accord a très bien compris donc te bindol moƴƴol a faami de ene jangguina te aussi un rappeur ko messager ko ɗum woni base rap ni e hoore muɗum oƴe de cœur un rappeur c'est un messager un rappeur anani un rappeur c'est un père éducateur ska faami te kadi gueɗel ɗiɗaɓo woni
sukaɓe ɓe hande mi yi carrément est ce que famide tarbiya o ene manki tarbiya o ɗon woni ruttade caggal yaade Fuuta il faut ko yimɓe ɓe hanki hande min annodat ni mbiyeɗa tigi rigui est ce que famide ko nokkuji ɗi hankadi watti yewde par ce que aɗa wannon ko yawde yitade hoore muɗum mbiya hoorema ka star sa yoɓaka ta kaseji ɗi seerde en saji eɓe jiiɗa fiññede kaseji ɗi ceera ha ɓurta t'as très bien compris mais des fois rappeur o ko an yahat mbaɗa sacrifice uji est ce que a faami hein tu fais tes tournées kullira hoore ma jeeya hoore ma gandinaɓe tigi rigui ko joguiɗa ko woni anani sa waɗi aller goto a waɗi aller goto retour ma yi tigi rigui ko cohluɗa ko ɗum yimɓe ɓe dokkatma d' accord e ɓeɗo sukaɓe hande ɓe keɗotoɗa par rapport aussi ɗo bange kala suuji ɗi ɗe mbaɗa ɗe jaaha ɗe jaltina pendant 24 heures walla 48 heures walla ƴiiƴame nder semaine beele ala hen sukaɓe tan ɓe keptinɗa exactement so tawi pakoleñol mbiyanomo wonde beele oɗo exactement janggo e jaam ma wot ko woni walla ma wot ko dañi e ko waɗata ko ala hen mo keptinɗa tan mo mbawɗa wiide yimɓe exactement gueɗɗo cukalel mboɗo heftini mi famani mbimi hande en tant que neɗɗo mo ganduɗa aussi ko mélomane neɗɗo mo ganduɗa aussi ɓurɗo hip hop hande par rapport e sukaɓe ko jaltinto ko mbaɗende aɗa heeɗo aɗa andi futtini guiɗi maɗa daara beele hande somin mbimo wonde holi sukaɓe ɓe keptinɗa par rapport e ɗiɗon clash moɓe mbaɗata o walla pikuji ɗi ɓe mbaɗata ɗi holmo mbiyata min exact so tawi ko Mambour walla mbiyata min wonde ko so tawi ko peut être Yakare Africa walla so tawi ko gacce walla so tawi ko heftin walla so tawi ko goɗɗo sans départ aɗa andi ko mbiyami ko ay ring ko wiyete ko lamba koko mbapat tan woni ɗon min guila ɗum ko mbapat est ce que a faami mbapat o mi aɗa jogui mbir mboɗo sikki d' accord mais min je suis très mal placé anani e darade jooɗade est ce que a faami ɗum mbeɗe wiya tigui rigui ko o walla ko o walla ko o to je suis très très mal placé parce que mi wawa jooɗade mi wawa darade on ɗon position mi anda sa faami mi hettoto noon ko wiyete ko public o ene juge mi anda sa faami d' accord joni mboɗa pose une question no haali gon mboɗa pose une question e fannu goɗɗo aɗa andi bon min comme animateur mboɗo jogui philosophie mo gandanɗa hoorema somi welama mi arda e pakko e question kala mo jinmi dans ce cas soit que pakko jaɓa nadde piégé soit que aussi o wasa jaɓde nadde piégé kono oɗo question kam wona piège en tant que tel par ce que mi famdiri pour waddemo piège mino hoorama kono noon so tawi wonde hakkude namde e jawgol e jooɗi en kadi mi natti wonde e DJ ɗum mo ganduɗa ɗon woni miñum pakko natti wonde ha joni pakko grand DJ ɗum o par ce que jiɗɗon ko laɓɓitande yimɓe haalaɓe cat hande so tawi wonde mi addi Mambour hande est ce que aɗa wawi haalande min seeɗa e qualité ji ɗi jiiɗa e Mambour en tant que pakko leñol par rapport e wono rap mo waɗato Aliou Ba wi mbeɗa soofi quoi bon qualité ji haali kam qualité ji sa namdima kam qualité ji ɗi jiiɓe Mambour mbeɗa wawi haalandema qualité ji ɗi jiiɓe Mambour qualité ji ɗi jiiɓe moko mi haalnima ñanden e yewtere men sur TikTok mbimi Mambour ene jogui fort kala rapport mo jiiɗa ene jogui fort Mambour fort moko ko clash soyno ganda ɓe gandira kamɓe ko clash kala ganduɗo soyno ganda anani de ko ɗum ɓe gandira kamɓe ayi clash de ƴettoje anani rap tan mbiteɗo tan rap bandijo normal ɗum ko kamɓe jeeyi ɗum te ɗum o début rap gangster ɗum o début yiyatno min jiyatno ɗum ɗo yiyatno koye jammen tekki yanda sa faami par ce que ne wiyatno au début wiyatno o rap yiyatno koye jammen tekki finalement soyno ganda en ɓe gari anani de ɓe jaggi on branche
formaɓe ko rab mbeddo sa tawiɓe rab mbeddo sa tawiɓe rab mbeddo anani Moussa tan voilà par rapport au côté bindol holo jirdama kanko Mambour par rapport au côté bindol Mambour min suɓeɗe classe amo classe to mom ko to max crazy en to en mi anda sa faami ma classe to mom ko max crazy en to bindol quoi ça veut dire to bindol sa heedi mo Mambour reliques aji makko no windirto est ce que faami de presque ko on fannu ko mi anda saɗa heeɗo max crazy mboɗo heeɗo ɗum boy voilà il est bien compris donc il écrit bien enfin o jogui des métaphores anani de e nder bindi makko kon hein sa ƴeewi par exemple hande Kapi King aussi Kapi King c'est un technicien Kapi King voilà force mind c'est des techniciens sa famille ça veut dire que kamɓe ɓe jogui technique goto ganduɗa hoore ma ko technique hip hop mi anda sa famille nene mabɓe d'accord est ce que a yiiɓi clip absen mangan mo ganduɗa hoore ma mo yaltini clip mo 6 minutes waɗa hen classe holno jiruɗa boy o exactement absen mangan mi heeɗimo ɗum mi heeɗimo absen mi yi clip o est ce que famille vraiment bindol ngol rien à dire ça veut dire que aɗa andi neɗɗo aɗa wawi ñamde tew ha karata o ngolani ƴiya mi anda saɗa woni holɗum ko jiɗɗa haalɗo ko jiɗɓe haalɗo ta très bien compris sa ƴeewi o waɗi ko waɗata fof e nder hip hop e cadre hip hop mi anda sa faami hein te ala fof mo nanda hen indi mum quoi te pourtant mo haalat ɓe fof ene gandi koye mumen ko iggo triggoɗi eyi bon en fait il waɗi bindol il waɗi ça veut dire que aɗa ɗum ɗon ngollo bindol wiyete ko allergique o faami ɗum ko allergique woni noon quoi ça veut dire que mi yiɗa mbeɗa nefma hay inde ma mi yiɗa haalde oui c'est vrai o haali hen o rokkam gamuji beele mboɗo ɓeɓiraɓe quoi très bien compris a faami donc won fof ene jogui tan ene jogui siyagal mum jogui bandiyagal mum quoi mi anda sa faami donc kanko mais ɗum est ce que wona kappi min gari yiide ɗum par rapport à ça par ce que no yaltini aussi classe makko gadana to wiyata wonde sa felli kam nanata ko kan je ne sais pas voilà sa anda kam ko ino mangala mais o rewane inde exactement wajo ko ɗum mbiyanmami ça veut dire c'est des métaphores aɗa andi ko wiyete ko hip hop ene heewi koduji ene heewi secret ji gonɗe nder quoi tu vois parce que clash ne heewi fannuji waɗi clash ganduɗa hoore ma indexé quoi direct anani clash indexé hein ɗum ko ma gona o vrai gangster anani de wala gona melma pour rondade ɗum quoi mais nda sa faami wiide DJ Du an ayi an DJ Du an mais nda sa faami ɗum ko bandi ɗum ko mbedda c'est pas si t'as bien compris donc ko on affaire woni ɗon heddoto noon ko wiyete ko mon fof e méthode mum ɗum waɗi wonɓe ɓe ganduɗa hoore ma kamɓe ɗum ɗon anani de wona ɓe jarani on fannu quoi ça veut dire ɓe mbawi clash tema anani de e nder clash uji mabɓe ko an waɗa ɗum décodé pour paama tigui rigui ska famde de ko an haaldete ok ayi ko noon wayi quoi mais quand même vraiment niveau o lesɗani quoi fami niveau nen dow anani de te kadi aussi ko gueɗel gotel ko jawɗo woppidde tan woppidde ɓoggol ngol anani de ko kañum yoloto d'accord vis-à-vis par rapport aussi no ari jabarade vis-à-vis no omo hewno omo hewno werlade pikuji mo hewno wadde classe kono hewani innude kono ngol ɗo vraiment mi anda koko mas memimo ko o are mum direct oɗen ɗum son complet mo ganduɗa hono aussi ko mas eyyi adana vis-à-vis ko bandi vis-à-vis ko bandi quoi aɗa andi
en waɗi bandiji ɗi ganduɗa hoore ma ko bandiji momaneɓe quoi ayi vis-à-vis ko bandi quoi ça veut dire que sa yimo ko neɗɗo mo ala probléme neɗɗo nehiɗo anani mais ko tooñowo kanko ko modulo quoi mi ko modulo kanko ko modulo mi ƴewtumo ko modulo quoi sa ƴeewi mbiya lo o ino sa haydar nangam nangam mais ko bandi te kadi c'est quelqu'un ganduɗa hoore ma est ce que famille vraiment ko neɗɗo ganduɗo rap et puis neɗɗo waɗɗo maîtriser waɗɗo maîtriser ko waɗata mais anda sa famille parce que kala ko fawi to fawat ɗum ɗo andi to fawat ɗum ene wayno boxeur ganduɗo to fiyat to wamru to fiyat to ganduɗo point ngaji mum donc ko boxeur ganduɗo point ngaji mum woni vis-à-vis d'accord onon vis-à-vis mais won wiɓe wonde ina selbi par rapport e clash mo waɗi o kono noon ganduɗo rap baɗo hande ne DJ Sousian kamɓe koyeɓe ñanden min kaldino appel o moɗon kam décortiqué clash o mais no waɗiri décortiqué ni a andat tan ɗum ɗo so tawi wona meloman a wawa ɗum famde c'est parce que won konguɗi ɗi o nanni hen ɗi gandanɗa hoorema ɓuren ɗumare ɗi joni peut être e nder émission am oɗo ɓennuɗo hakkude men mambour laɓɓitini ɗum wi wonde ko kañum fiino mais fiyaɓe mais nak ko kanko adi fiide kono noon caggal mo fiyama ɗum ko gueɗal voilà mona yeehi yeewoyde foof ma yi ɗum ne hanndirte hen e tawno foof koye tiitode laaɓara ne kewi wiide ni dans ce cas eyyo vis-à-vis aussi won kon mo ardi mo haaldi par ce que mambour ene roɗum ene wiya deuxième partie o mbotikma erto hen ene wiya wonde vis-à-vis ene wawi rabde kono yo ɗaccu hakkude Sénégal e Mauritanie dans ce cas wiide ga hen ɗum ko rendinde e sa famille mambour hande ni clip makko goto kesso en foti wawde yaltude hande holno jiiruɗa classe o ene selbi walla nono ko melaman ɗum cena mbawi andude exactement ko woni e nder classe o ko sababude jujuna haalma wi wonde ko say non bon min kam vis-à-vis clash vis-à-vis o wiyata kene selbi vraiment parce que wodan ganduɗo rap wiyatano selbi parce que déjà écriture o nden ɗon et aussi famille technique o nden ɗon ayi o jaabim no foti jaaborade ni ça veut dire que ça dépend tan ene wawi wadde réplique o ne wawi wonde goɗɗum mais anda sa famille mais kam fuɗɗode nde kam ko bisimilla o fuɗɗima o waɗi waɗi réplique déjà mi anda so tawi man kay yalti e nder réplique ko hena classe MC Mody bon joni par rapport e ɗum ɗon eɗen gandi MC Mody ari pour jaabade mambour kono noon yimɓeɓe foof dokki MC Mody ko les plupart sa ƴetti 100% 50 sa ƴetti 100% 90% ɗi foof mbi wonde ko zéro MC Mody an holno jiiruɗa exactement jaabuɗo MC Mody hol beele ko hunde yawde walla ala bon min le son de MC Mody avec Mambour mi heeɗima son aɗa andi des fois aussi neɗɗo aɗa natiri aɗa waɗiri hunde fitina ganda sa famille ça veut dire que aɗa jaabiro heñare te heñare des fois est ce que a faami de ene wawi addandemo probléme hay nder to pawta walla addanma probléme hay nder bindol ma ganda sa faami te pour sunu ko min wonno MC Mody a faami avant ko mbeɗa waɗa réplique ɓe wi mbeɗa venge walla ɗin afruji est ce que a faami mom ƴettu temps seeɗa par ce que ƴettude temps o haydara bonnantama par ce que mo mbaddata o kadi kañum tawɗa ɗum koye maayo muɗum quoi tawɗa ɗum koye terrain mum kañum ko ɗum Allah fecci ɗum ko ɗum wawi yanda sa faami ene wawi nadde ɗo joni est ce que a faami de fawne waɗe rang ɓenno ɗum ça c'est ɗum forme saɗa ko forme makko quoi mi anda sa faami neɗɗo fof e forme mum MC Mody mbeɗa andi il écrit bien mbeɗa andi ko windi yanki faami windol makko kadi ko awon ceerno makko foti wawde windude mais so tawi en garti e cadre ɗum ɗo ɗum
a famide ɗum ko goɗɗum quoi wonko namni donc ko namni ko est ce que a famide ha namdi ko concentration famide namdi samdi ko wona kanko tan quoi parce que won heewɓe waɗɓe ha mbaylo leydi mais est ce qu'on a ordre concentration tagi hande absenen leeli yaltude tagi hande aussi authentique en ha joni nana coyne jiyaka na hadirti hen e aussi woɗɓe nana mberle pikuji ne mbaɗe clash mais ha joni jabaki e nder ɗum tuma eywa kadi hande eɗen mbawi wiide par rapport no yimɓeɓe kaldini ene kalduɗa ɗi firtiwonde ko MC Mody waɗi échoué e nder classe oɗo ay bon aɗandi mi haalnimo nane duuɓi du ay des fois jarani ni kada haala ay public o ɓe gonanani ɗo mbiɗa sikki hay goto hay so tawi mon fof maɓɓe ne jogui fans fami mon fof ne andi ko rewi lawol e ko rewani lawol yanda sa faami sa waɗi ko waɗi joob yimɓeɓe fof mbiyatma carrément ka waɗi ko waɗi joob sa waɗani ko waɗi joob kadi est ce que a faami de ma yi kadi yimɓeɓe kalanma ɗum e nder commentaire uji ɗi donc ko an yiyanta ɗum hoorema te kadi so tawi yimɓe a yiiri ɗum hoorema mbeɗa sikki so tawi a ruttima peut être que ma ɓeydu kadi aussi fewnitade c'est très important ayi d'accord omo wawno windude ça veut dire ko omo wawno windude min so mbeɗa waɗamo condamné gaddortumo wadde condamné tan koye wolof mo naati o déjà wolof o ardini wolof o fottani wolof o min sunu ko min waɗannomo conseillé avami c'est vrai que mi wayri nande MC Mody mi wayri nandemo wona téléphone wona min mbayri haaldude ça fait très longtemps est ce que a faami ayi mi wayri nandemo so tawi ko Allah haaldete mi wayri nande MC Mody ça fait très longtemps mais MC Mody darima e téléji e radio ji wonde ka woni idole mum kadi ko an nana ko mbimami ko manata nanani ko mbimami ko haydara ala hakkude men so wona jam e kisal ko miñam te kadi ko miñam mais heddoto noon ko wiyete ko haajuji des fois est ce que a faami sa nani min mbayri nandirde ko haajuji ane hoore ma dani eɗen mbayri nandirde est ce que a faami eɗen jooɗo presque 2 mois 3 mois taw en kaldani mais mi wayri nandemo quoi tu vois mais kam vidéo mi yi ɗum nde jimi vidéo o anani so mbeɗa waɗannomo condamné mbaɗanmomo condamné gaddutumo wadde condamné tan koye wolof o déjà par ce que ko ganduɗa hoore ma ayi ɗum ɗo ko pular gandirɗa ko pular mbatta ko rap pular est ce que a faami de windu e pular jabtoɗa e pular so tawi noon ko jolfo memma anani jaha mbaɗa wolof ma est ce que a faami de so tawi ko capato memma saɗa wawi saftore joftoɗa e saftore so tawi ko tuba ko memma joftoɗa e français so tawi anglais ko noon min ko noon paamirum gueɗe ɗe d'accord merci beaucoup merci mboɗa andi won hewɓe wonɓe ɗo sukaɓe heftinen kam fo aɗa waɗa ɓe suivre aɗa waɗa suivre aussi gacce en aɗa waɗa ɓe suivre voilà aɗa waɗa suivre jinne mayke en et ainsi de suite voilà kamɓe fof ne tawno min ndeysan Allah waɗi mi naati e nder game kamɓe fof mi andiɓe hankkadi min jokkodiri kadi machallah joyi fof mboɗo werloɗo hen par rapport e côté classe jinne mayke mo kalata o ɗo joni jinne mayke ko baɗam ah bon jinne mayke aɗan komin jiiti ala jinne mayke yummakko jibinɗomo anani de ça veut dire ko yummiraɓe amen jiidi yummu e baba min komi kawmako d'accord an yummako yummiraɓe mon jiiɗi e baba ka kawmako gadet bon avant tout d'abord mboɗa andi mi jagguima no fewi kadi mboɗo sikki madame o nana faadi e ko nandi hen bon sans plus tarder en gartade Fulani Awards mo gandanɗa hoore ma hande peut être en kaldi hen hay sino ko seeɗa ɓe en dañani fartanga waɗode développé eywa kono noon mi haalnima par rapport côté critère uji ɗi eko yiiɗa waɗede ko eko yiiɗa fewjede hen ko ainsi de suite voilà hande holno jiruɗa projet Fulani Awards taw noon ko sukaɓe tokos fulɓe daari gam yidde wadde ɗum wona noon jogade ɗumen no ko joganade leñol ha joni kiram an en tant que tel hol conseil dokkata min kadi aussi hol erang mbaɗata e leñol ngol e kadi holli ko mbawɗa exactement wiide yeɓoɓe en ɗon ɓe par rapport aussi e Fulani Awards Babou Diallo mi salminima jarama Jimmy Carter comment tu vas
salminama kañum ne baba mawnani baba sow wayri yiide ɗum kañum guerrier hoore muɗum quoi bon en fait min mbiyami ko on idée dije ɗum fotaani yontu ay pular e milieu pular o enen mankira ko wiyete ko innovation woni l'innovation te on innovation so tawi o ala geɗe ɗe lofoto innovation kile studio ji hande ni en kalata haala studio ji par ce que hande hay nder fuutaji ɗi sa yeehi ene waɗi studio ji gonɗi toon a faami mais eɗen gandi studio tan yonani pulago ngu no sohli rappularo no sohli des labels de production comme label ma aussi ene sohli est ce que a faami de comme owol suuji ɗiɗo ɗi mbita par ce que aɗa andi les awards là c'est des récompenses ɗi ganduɗa hoore ma est ce que a faami de qui valorise l'artiste anani ko c'est des récompenses qui symbolisent l'artiste skafami parce que déjà wiyeede tan skafami hitande sangam anani mi dañi hen ndam sangam déjà ɗum ɗon so natte parcours ma wala palmarès ma anani ma wod grade ɓeyduɗoma ko wiyeno rappular c'est dommage rappular ha joni gonɗen koye nowetan faami ko joraji nowetan ɓuuri hen hewde en gandi carrière joueur nowetan haaɗi koye nowetan wiyete tan ko meeɗino wawde bal anani mais joueur nowetan o yiyani dix d'or non yiyani ballon d'or faami yiyani ballon d'or yiyani anani de wonen trophée ji ɗi ganduɗa hoore ma est ce que a faami de dokkow ɗum o donc ɗum ɗon ko il est très important que yimɓeɓe ƴeewa hankadi yaltude on domaine anani ko mawɓe ɓe keɓano hanki ko sukaɓe ɓe mbawa ƴefte ɗum hande par ce que so ɗum ala changement ala évolution anani yahata haydara yahata te eɗen cohli ko wiyete ko évolution o noon ko wadde créé hono ni wadde par exemple est ce que a faami de ko mbiɗon ko a faami les fulani awards e ɗina fuu te fulani awards o min e yiyandam so tawi ko min e yiyandam fulani so wiyama fulani hankati a nawri fulɓe fof anani hay so tawi a wawa nawde hen guinée o a wawa nawde hen camerounais o a wawa nawde hen nigérien najo a wawa nawde hen goɗɗe mais quand même national o faami de par exemple to sénégal eko ɓadi sénégal woni mauritanie ganda sa faami ganda hoore ma ko guri ɗiɗi ɓurɗi takkodirde ƴeewen wadde hen mauritanien ji mbaɗa hen sénégalais ji e nder sénégalais ji kadi ƴeewa a faami de tambanaɓe ko hen jeeya woni fuladu to banggue fuladu o to anani waɗi fulɓe fuladu wonɓe ɗo taw kadi ko rap mbaɗata anani mbaɗa feere kadi ha ganda tigui rigui wonɓe toon ɓe holle est ce que par ce que hande min mi wino tigui rigui ay pular ene jogui probléme mo pular jogui o woni anani pular ene manque ouverture e nder hoore mum ni e koye men on est trop limité ça veut dire wonde limité woni ko keeri ɗi division o ne heewi mais nda sa faami hande sa yiyeɓe mbima pourquoi en mbawa hebbinde stade pourquoi en mbawa hebbinde ska faami esplanade pourquoi en mbawa pourtant de sa ƴeewi hebbinoɓe ɗo esplanade ɓe hebbinoɓe ɗo ene stade uji walla ɗin afruji pourtant de sa ƴeewi ko public pulaar o ɓurat wawde rentude ɗon mais holno ɓe dentir ɗon a faami guinéji ɗi ko hen jeeya malien ji ɗi ko hen jeeya mais nda sa faami
hay nder men enen ɗo ene sa ƴeewi par exemple so wiyama fuutankoɓe pijat grand théâtre anani jolofnaɓe garta mi haalanma de mam haala gueɗel gotel fuutankoɓe saɓe nani tan fuutankoɓe jotto jolofnaɓe mbiyata ko jahani par ce que jiitaki hen koye men pourtant de jolof ko pulaar woni toon anani tambanaɓe mbiya jahata par ce que kamɓe ɓe gona fuutankoɓe kamɓe ɓe ɗum ɗum kon il faut ko yimɓe ƴewtino gueɗe ɗe donc oɗo Fulani show ene wawi addude ene wawi rendinde on wawi wadde on coalition anani ene wawi wadde on aɗa wawi wonde fédérateur ça veut dire que ene wawi wadde fédéré ha taga est ce que a faami de hankadi yimɓeɓe mbatta yandirde heɗodirde anani wonoɓe Tamba keɗota ko Fuutankoɓe wonɓe Fuutankoɓe keɗota ko Tambanaɓe wonɓe Jolof donc affaire nde ko noon yaari te so tawi so gummima tan wiye pulaagu mais non e nder pulaagu ene waɗi ko wiyete ko de cadenar faami wonko soki hen haako hen waɗi sabi cadenar uji ha heewi nden ɗo donc ɗiɗon cadenar uji ene poti soktede affaire nde yaatni ha yaaja o wonso kala baɗowo rap pulaar so tawi a wawi hebde contact mum hay dar bonnantama so wona ko ɓeydat ma par ce que sa waɗi ɗum kadi est ce que a faami de ma heɓ public goto ma heɓaano ma public goto ma andano arema donc ɗum ɗon ko plus aɗayri ok voilà. Merci beaucoup, grand Paco Lignon. Avec ce nom, on est en 1 heure de temps. Depuis 23 heures et demie de ça fait presque Johnny on est à 2 heures de temps. Adati Hajima, Ahamuma, Bandrabe Fuknando, Kiriman, non seulement aussi au jour ouvrable par un temps, il y a est-ce que sa famille est-ce que sa famille est-ce que sa famille hay Bob Marley kada nanɗum e haala mum est ce que a faami de à chaque fois wiyatma ko aɗa nana tigui rigui ko Bob Marley des fois ana allo Paco oui ok Paco wardi fof emin ɗaɓɓayma yafuya emin mbima yo Allah junnu balɗe ma moƴƴina batane ma emin mbima aussi ya ɓooy ardade emin dawa e ma dans ce cas aussi haalaluji ma waɗani accident sako waɗa e constat a haali haala mbarka fayida kadi a findini a tindini a hirjini a jertini kadi wonko daña e ma par rapport à ça kono mboɗo yiɗno ɓurɗo kono noon sa haɗani goto so Allah fulaɓe jeeɓi kadi emin kalfinma Fulani Awards emin kalfinma ɗum no fewi no fewi no fewi kadi emin mbiya aussi so tawi neɗɗo ne yeloyo yato galle mum defani label dañama Paco Leñol waɗi sacrifié ha dañi label ɓe mbat feere ɓe jaha to label to mbaɗi enregistré toon son uji maɓɓe ne tawno ko matériel dernière génération ɗum woni ko joguiɗa ɗum nununama hamdele mamoudou e haaji kadi yana ko heddi ko wiide tan yimɓe tinnodir yimɓe jokkodir yimɓe jaggodir yimɓe dustodir kumpoɗe taw lowlal ɓerɗo ko yewtidde so tawi dundu fuɗi yakkude ɓernde laaɓi nanantake jambare nanantake jasina ko ɗemɓe lagroupe alaɓe ceer en ji noon ko wayno musidɓe ma walla musibbam walla musidɓe leñol ngol ko woni jaalale ne waɗi partagé live o ne haadirti hen aussi e nder page uji men pour plus de visibilité en jiiɗum ne tawno portable men goɗɗo en mbaɗen vérifié ko heewi ko wayno da jim mc gmg aussi waɗi partagé live o ne haadirti hen e bandiraɓe woɗɓe ɓe jiiɗa e ɓeɗo mbaɗi partagé live o noon ko yiɗe tan ha janggo so allahu lamɗo jaaɓi taw ko ɗo e Carrefour rap rim heure mo joguiɗen temps foof ma en gaddu ɗum soit que gadden aussi woni ouse minen teyi noon wiyete woni ma en gadduma samedi umzo minen teyi ma en gaddum samedi inchallah umzo minen teyi waɗi en contacté ma en gaddum ululu big jas aussi ma o rewɗo hen so allahu lamɗo jaaɓi par rapport e ça gadden hen authentique mais lokoy ɗum gadden ɗum absen en ainsi de suite voilà kamɓe fof e ɓen ɗo inchallah maɓe ngar kala cantirɗen hoore mum
men bidum bismillah so tawi aussi te gantini kadi enen hay aussi goren portata mbeɗiɗi mbaɗna kam invité Marba. way Marba il faut rewɗo Marba jimmi ko hunde ha ɗo e ɓoyde seetan ɗo e peut être semaine prochaine parce que onan kattanɗo no fewi joni o ummirima woni ko wadde rattrapé so yeehi soɓori o moƴƴi tan inchallah mo artuɗo salaw lawɗo hayde way amma mi salminima donc voilà on fof calminama da salminama da mbeɗa sikki n'a pas compris parce que wiye racisme moƴƴani rap rim nangam ɗin affaire te il n'a pas compris ça veut dire que so wiyama rap pulaar bon yimɓe ɓe won hewɓe cikkama taw ko affaire de racisme jomumen pofti walla ɗin affaire wona racisme ça n'a rien à voir avec ça sabi sino ko racisme rek mbeɗa sikki hay album aji amen min ƴettata saftore min mbaɗa hen walla min ƴetta wolof min mbaɗa hen mais anda sa faami wona wonde raciste mais c'est juste famille en tolnima zamanu ganduɗa hoorema mo nokki longguere foof faami ko hunde ko muɗum donc so rap pulaar mo rimo yeehi ko rim wiya so rap pulaar mo sénégal o yeehi ko sénégal wiya donc est ce que a faami de fof ko gotum anani e drono noon ko leñol fof leƴƴi fof gonti mbiruji nen cippire natti gajare ko haare poolaɗo fo ware donc il faut ko yimɓeɓe paamir noon eyyi ko dokkata min par rapport aussi koto freestyle après dans ce cas udre ɗum ɗo bon freestyle mo dokkiranmi o ko hol freestyle mo poti mo rokkude ɗo ni c'est pas donc mbaɗen mi ƴeewa mbaɗen dental ngal quoi donc voilà mbaɗen dental ngal mi ƴeewa kalene dental quoi donc voilà bisimilla donc ko mbiyami ko ye ngare mbaɗen dental ɓuuri ceeral dewgal dental wawi ceeral ko ɗiɗo mbawi goto tatu cippirta gaynako so dekkani lehel ɓireta ndaare hunde nde wona bettere bare leƴƴi fo gonti mbiruji men cippire natti ga jaare ko haale poolaɗo fo ware mi jaɓata mi yeɓata leñol ngol no hoyne calimi ko bandam fiye woyne hay mi maayi mi lelo ɓurɗem ngal yoolo ma jaranam haɓede jeeri ha waalo mi falta ko joom costume cravate ha joom haalo bel ko guiɗo waɗata hamo hoolo hay somi ɗo no hello waddata ngal walla mettodimo ko pullar ndar ɗemgal ko pular muyɗude ngal waɗatamo andude ngal ko yiɗde ngal horsinde ngal ko ɗum tagatama andude nafoore maggal ɗum sa anda ɗum guiɗo ka naggal donc hunde nde ko noon tigui rigui pulagu forever jaajëf caggal jagol France ngol beele Paco ene jogui projet ji goɗɗi taw caggal jagol France beele Paco ene jogui projet ji goɗɗi par ce que ɓoyano jettina min album bien vrai mais beele on ko batta préparé par rapport à ça soit donc caggal jagol France so tawi caggal so tawi inchallah so Allah jaaɓi so tawi min jeehi France min garti ko projet mo joguimi ɗo déjà ko wadde woni formation mo poti mi wadde pour 15 jeunes mbeɗa foti ƴettude ɗo 15 jeunes fami de mi waɗanaɓe formation audio wona audiovisuel formation ɗum ɗo infographie inchallah so Allah jaaɓi après min mbaɗaɓe suivre haɓe keɓa attestation ji maɓɓe woni diplôme aji maɓɓe inchallah donc ɗum ko hen jeeya e wadde kadi surtout est ce que a faami de darnude structure men woni art héritage o anani pour continuer avec des projets avec les jeunes talents donc ko ɗiɗon programme uji gona e dow mum te kadi onon ɗo fof onon ñaaga duwaw donc voilà donc ko wiyete ko important neɗɗo wawa par ce que yimɓeɓe cikkat tan ma taw projet ko album walla ko par ce que a watti donc il est temps aussi ko guddita dame goɗɗe mbaɗa goɗɗum ko ganduɗa hoore ma peut être que sa faami de ma wawa walludema aussi wallo walla ko woni caggal ma. D'accord. Merci beaucoup Paco Lignol yalla jundu bande mojina batana e kadi aussi min beltima par rapport aussi à jude haaju e hammu hokkude en ɗiɗo militaji battam lami haalde konnguli celluɗi gandanɗa hoorema ɗi battaga ndiyam kadi ngala gultide haadirta henna Paco Lignol ɗo wonno ɗo ko ɗon tan woni ne haadirta ni henna kono kadi aussi labdema reedu koko tengtini kala ne neɗɗo o yiima ene wawi waddema rapproché
ko wona wonde pakko laaɓani reedu ɗum noon so tawi neɗɗo haali ɗum ko minen gallo yande hunde haalirde kadi aɗa yankini ɗum waɗi Allah ene ngabbitma toujours aɗani aussi e nder lawol ma aɗa adda ko hesɗi yimɓe ne mbaɗa consommé te jusqu'à preuve du contraire a waɗi 700 village kono noon hatta village uji ɗi nana ɓeyɗo ne tawno ha joni pakko ene yaha ne waɗa ya tourné ne waɗi suno tourné gila hanki tawa hande arani ni pakko leñol min beltima no fewi no fewi no fewi no fewi min mbima tan woto woɗɗu ne tawno joyi jo fof ɓe cohɗuma ne hanndirte nena ya e dow jaam garta e dow jaam tawa famine e dow jaam mission ngaji ma fof mbaɗa ɗum accomplir e dow jaam général pakko leñol merci wallo toi merci beaucoup bandiraɓe ko général pakko leñol wonno e haalirta ni henna kanko wonno invité men ɗo e nder émission men Carrefour ɗum noon bandiraɓe min calmini on ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjire e mbawɗum no wasata gonɗe ɗum gongol ɗum noon ha saaha goɗɗo so allahu lamɗo haaji inchallah taw noon kadi aussi ɗo invité goɗɗo so allahu lamɗo haaji sikki ala numéro men téléphone noon ɗo 77 824 59 43 kala jiɗɗo jeeyede e yewtere nde ne wawi wadde signe nde tawno wona yimɓe fof gandinɗen wasata taw jogiiɗo haqqe haqilantagal ene wawi ɓeydande rendo ngo e tuma ara ɓeydana rendo ngo nde tawno dame ɗe ke ɗum tiɗɗu enen noon bon en gona hip hop en gandana ɗum haydara kono sonno ko sagam ko DJ duuɓi ɗo hen walla waɗa mo administrateur e nder page o page DJ du miɗen kala ko mbiɗen ndendi e ɗoɗo tuma o continue émission Carrefour rabrimo ene wawi wonde so tawi so jaɓi mboɗo wawi ɗum mboɗo wawi mo tottinde kono noon mo ronki yumma muyna e tana en mbaɗirani ɗum sababu no wonde yidde andede yidde nanede yidde teskede mbaɗirɗen noon ko sababu no wonde en poti wadde ɗum par ce que ne waɗi e nder leƴƴi goɗɗi c'est ça ɗum noon ko ɗum addina en wadde ɗum ɗo kono sen dañi ɓurɗo en jogade en expérience en totta ɗum lengueje ɗe enen jehen ƴeewen goɗɗum nde tawno leñol ngol ene jogui guesa bane yaaji waɗi ko lowe lowe moni kala no wawi remde